fuɗɗorade subhanahu wa ta'ala tedduɗo mo fitanam e arsukam ngoni e tamande mum jomam woni joom kala hunde mo ala ko wodi wirni dum mo ala ko batti suudi dum mi yettima an jomiraado mi juule buddo burnaado binde mo burnuda o mi yetti nene baba kono mi salmini dendangal leñol enu diturino so mi wi leñol wona fulbe e kala to be baabi tawede bandirabe teddube ko musiddo mon jibiba gondo do e sare wietede kidira jibinowo jewte do e radio Jokkere FM ko tongode capan jeete jeete toɓɓere nayi oɗon ñaaga kala jiɗɗo hebde heɗade ɗeɗo jewte ene wawi yaade hello men YouTube heeringo wietego wonde Pompodiral TV oɗon ñaaga kadi ne mbatton abonné beele jewte ɗe kadi ene ɓeydo kadi jirwinde walla ɓeydo kadi arde nde wonno haaloɓe ko nafata e pulaar mbi ñiklata defowo ko cakkude muɗum ko ɗum weltinta tenko o ni ngo ngam uureki muɗum ɗum noon gonɗen ko yewtere min ɗimmire ko faati e dewle fulɓe e deftere mawɗo Yero Doro Diallo yewtere min ɗimmire natirten ko dewle fulɓe ene keewi sifaji ina woodi dewgal mbomri dewgal ceemeɗo battal ɓardu kestal ɗeɗo dewle ene goodi to banggue fulɓe hen sifa kadi hen sifa dewgal kala ene notiti e sarɗeji e ndeɗo deftere walla mbiyenni e nder ndeɗo deftere noon paccirten hen tan ko dewgal mbomri mana sa nani mbomri woni suka debbo mo meeɗa nadde e suudu dewgal kono haɗani eɗen dokkira ɗo yeru eɗen dokka ɗo yiyande huɓtidinde e sifaji dewle keddiɗi ɗi sabu e miijo meɗen hay sindo sarɗiji ɗeɗon dewle tolnaki noonne ina hani seeɗe gonɗo hen o ande ɗeɗo dewle limteteɗe noon paamon gila joni ɗe ngala dille ɗe ngala bambata ko mawɓe wuro tan kumata ɗe kono ɗe gona jeyneteɗe ko ɗum waɗi mawɓe ɓe ene mbiyaɗe wonde ɗaɓɓude mo julde ko ɗum sifaji e dewle meɗen ganni wonno paamen tan ko haalata ɗo ko jaafa ɗon o siftinte en kono no aadaji men no mbano hanki walla no diina men walla no gonniroɗen walla no leñol ngol tonnorino hanki o wi dewgal diwo sen mbi dewgal diwo eɗen gandi kala nde suka debbo diwɗi tawde ko neɗɗo celluɗo mo tinani ustare omo andi foɓɓe ƴamdemo foɓɓe ƴamdemo e leydi ndi woni muɗum nde sabu ko ɓeɗo no tollodiri te omo jogui ɓe o yakori wonde ma ngar ƴamdemo ɓen ne mbaɗi kadi ko gorol e nder ɓerde makko sabu won hen mo hoynani ko on woni mo ɓuuri yidde so heɓani on won mo rewni hen ha ɓen gasi to banggue gilli dewgal noon ene wona gilli ɓoli laaɓɗi e nder ɓerde taw ko gorko o tan woni mo yiɗi kono eɗen gandi kadi bandiraɓe tedduɓe debbo ene yiiɗa resede e galle taw omo yiɗi wurde ɗon o ɓesna ɗon eɗen gandi kadi debbo ene yiiɗa kadi resede e wuro kono foof de ine wonde e soynade hen nafoore muɗum wonde ko wona tan yidde gorko o tan ɓolo ya won galle he galle o ko galo omo alɗi walla won jibinaɗo e galle he ina jorta ma wonoy neɗɗo maw laptuɗo walla laatiɗo walla laptuɗo won ƴamoɓe noon bandiraɓe tedduɓe gannan ƴameteɗo o e ƴamoɓe ɓe foof watta ɗum ko ƴamde mo yiɗa ɗum tawa ƴamowo o koye hakkude leñol so nanama o ari ƴamde bandiraɓe makko hewɓe ina kormo enɗam hakkude mabɓe ɓe kayita arde ƴamde
woni ɓe kayta arde ƴamde oɗon debbo. ɗum eɗen gandi ene waɗa e sahaji kewɗi. nde woni ɓe kayta arde ƴamde oɗon debbo sabu ɓe jiɗata ƴamdude e makko. won hankadi ɗum wontano poɗodiral ni, sabu ɗum ene yaawi bonnude ko wiyete ko enɗam. tawne kadi koɓe garani ɓe tigi debbo o yiɗi, wona garɗo o yiɗi, kono noon ɓe garani ɓe hankadi koyɗe muɗumen keeli mbawa arde. so gari tan wontata kono poɗodiral ni, ɗum ene yaawi bonnude enɗam. holko serni noon dewgal mbomri e dewgal diwo? ko adi fof diwo ko ceemedo meɗɗo nadde dewgal, mbomri komo meeɗa nadde dewgal. rendo ngo ñaawi ko tawde ceemedo miiɗi wonde e dewgal ha andi no wayi ndeke ko kanko foti suɓanade hoore makko gorko dendidiɗo gurdam. nde wonno mbomri ko suka mo suwa humpitade gurdam dewgal, ko ɗum waɗi rendo ngo ñaawi yo jinnaɓe makko walla dariɗo darde mabɓe yo jogo konngol suɓanade mo suudu dewgal. e woni suudu dewgal ndu jogori natoyde, woni suudu dewgal ndu jogori natoyde ndu. bandiraɓe tedduɓe, sabu ko kañum andi rendo ngo, andi no ngo foti kadi andi kadi no foti rendirde gurdam, walla no foti gurdam ɗam wawi rendirede, walla no foti wawi no fotata wawde wondude e nder rendo makko e nder gurdam ɗam o wuuri ɗam. nde wonno kanko mbomri e diwo ene certi, ko ɗum waɗi won inde ɗe ɓe ndendi, won inde ɗe ɓe certi. kamɓe ɗiɗo fof kam ndendi inde jomajo nde. mbomri herori inde cuddugu, nde herori kadi inde diftede nde. inde nde mbomri herori ko mbomri ko wiyete ko won suddede walla diftede. inde ɗe diwo herori ɗe goni ceemeɗo diwo safnede hurtade. ceemeɗo firti ko sagata debbo kumpitiɗo dewgal. diwo firti ko desanoɗo woppi oɗon gorko dewi ɗum ɓe certi. safnede woni nattude dewgal laawol gorngol, foti noon ko ɗiɗaɓol walla ko tataɓol walla ko nayaɓol. hurtade itta koye hurade woni wirnitade caggal ne wirnino banggue goɗɗo. dambordu ceemeɗo ko balɗe tati, dambordu mbomri noon ko balɗe jeeɗiɗi. won gueɗe kewɗe coomiɗe e dambordu ko dambitanaka yonto ono hannirta ni. won gueɗe mbaɗeteɗe e dewgal mbomri ɗe mbaɗetaki wonde e dewgal ceemeɗo. dewgal ceemeɗo ala hujjaji kewɗi, so wona so ceemeɗo ne hurtoyo ala cancugol, ala wokko wokko, ala lanki walla ala lengi, ala jimɗi jombaw, ala bisgol ko wiyete ko kondi. ɗum ɗo diwo ala ɗum. ala comci daneji, ala ɓurtugal, ala mellagol, ala jamma yumma, ala ñam gawri, ala jewtowo, ala siggil, ala cette cancorɗe, ala ɓosorgal, ala lotgal jewɓe jeeɗiɗo, ala guppuli, ala biccugol. so wona hurtoyo somo hurtoyo o rewnoytake kadi juulirde. ɗeɗo gueɗe fof kanko diwo o ala ɗum. ɗum ɗo fof herori ɗum ko mbomri. ɗeɗo gueɗe fof ko dewgal mbomri heroriɗe, ko ɗum haɗata ɗe wonde waɗede e dewgal ceemeɗo. ko ɗum waɗi dewgal mbomri ɓuuri hewde gueɗe mbaɗeteɗe e muɗum. kala noon ko wona aada mo dewgal mbomri herori ko heddi ko fof ko gotum. ɗum ko diwo ceemeɗo fof ndendi poti hen. kala yangue rewat e ɗeɗo gueɗe ɗe jogoɗen haalde. dewle ɗe fof ko dewgal diwo noon kadi ɓuuri hewde caɗele, sabu dewgal diwo tinɗo hoore muɗum hewani ɓennude taw poɗodiral waɗani hen. nde wonno ƴamoɓeɓe kumpaka cergal makko, ko ɗum waɗi pelliɗɗo hen ay ƴamde fof tomboto tan wonde ko timmugol edda makko. ñande edda o timmi fof yontinta ala arɓe ƴamde mo, ala arɓe ƴamde mo. so nanama woodi garɗo ƴamde tan ɓe fof kamɓene ɓe keñoto ɓe gara gila wonde ala kumanaɗo.
so ɓe ngari wonta noon ko woyite ko poɗodiral cattugal kala ko ɓe jogino e jawɗele ɓe mbaɗa hen ñañɓe e cohluji fof notito ɓe ɓeydo jibde poɗodiral ngal jawɗele bonne ha ɓurta ƴamoɓe ɓe peñodira hankkadi yeeso e yeeso wonta hankkadi fitinaji e taƴi enɗamagal manggal ngal ala ɗo haali ɗum ɗon noon ko diwottinɗo hoore mum nandani kam e diwɓe jalluɓe yo jomiraɗo yaafore wadde nden noon wonɗo yettoto hay yimɓe galle ɓe hoore muɗumen luurat walla luddat dokkita walla dunkita famodirde e ƴam e ƴamal he kono ko ɓuri fof bonde e poɗodiral e ko ñagole Allah bonɗe baɗateɗe hen ɗe walla mbiyen dabaruji bonɗi batteɗi hen ɗi won dabaruji bonɗi baɗateɗi hen ɗi ina nanga debbo ɗi ndewamo ha ɗi bonnamo o ronkita wonde e suudu dewgal fes woni dabaruji ne battina ha e galle he ha sara ɗum fof noon wona hunde wallore rendo ina foti dagdude ɗum ɗo fof bandiraɓe tedduɓe sen mbi dewgal battal ma en garoye mum e saaha garoyowo so hawre welede Allah tedditoɗo ɗum noon kala jiɗɗo hebde hono ɗeɗo jewte ene wawi yaade to hello men YouTube wiyetego wonde Pompodiral TV ma tawoy ɗum toon so jeehi kadi mbaɗon abonné Allah jarama on jarama musidɗo moon Djiby Ba